tawkuraɓe ɓe fof ceerno men ceerno Alpha ceerno o wi enen tawtoraɓe ɓe fof e almudo tijjaniyanke kala ɗo woni e kadi almudo tijjaniyanke kala ɗo woni eɗen kestitina almudagal men eɗen kestina almudagal men accuga hay l'islam meɗen accuga hay l'islam meɗen eɗen kestitina fodde ɓernde ceerno men no dilini ɗen ɓernde ceerno meɗen o ko enen tan koye ɗum ɗo ko enen tan ko enen tan e koye meɗen ko Allah addini e aduna ko o wi ko Allah addimo e aduna ko meeɗani huddino oɗo ñalawma o meeɗani huddino hono oɗon ñalawma hannde no ceerno haali o nani ka haala en majjani sabu en majjani ceerenɓe fof ceerenɓe fof sifa muɗumen ko sifa gooto onono ceerno o wiiri ni hono ceerno o wiiri ni kono eɗen gandi hakkunde makko e ceerno Alhaji Massaydou hakkunde makko e ceerno Alhaji Mamadou Saydou ɗum ɗon kam diwti hen ɗum ɗon koko diwti konngol koko diwti haalede sabu o wi ceerno Alhaji Massaydou kanko ceerno Mamadou Saydou o wi nde mana ɓe noddama o wi ɓe noddama to hadara Allah nodda toon ko Ahmadou e Mouhammadou o wi nodda toon ko Ahmadou e Mouhammad ceerno meɗen ceerno Ahmad Baro ceerno Ahmad Baro nooti toon e inde Ahmad kanko ceerno men ceerno Alhaji Mouhammad Saydou kanko ceerno men ceerno Mouhammad Saydou o nooti toon e inde Mouhammad o nooti toon e inde Mouhammad o wi hay goto tawtani ɓe toon wona ceerno men ceerno Amadou Alpha Bocar on ne ari toon notade inde Ahmadou e Mouhammadou o wi on noon ari ko notade Ahmadou e Mouhammad fof simo wiye ɗiɗi fof sabu bammakko wima ko Mouhammad Ahmadou o ko nene makko Ahmadou o ko mama wimo Ahmad en majjanine kadi no no wayrenede ɗemgal kanko ɗum tijjani hen fof ne andi ɗum ko kamɓene kadi ceetti kamɓe fof soɓe ndendi waɗi hen sarɗi mo Cheikh Tidiane wi tawi ala fof ko manque sarɗi so mana ko kanko waɗi o wi kono mbiya Cheikh Tidiane waɗi sarɗeji ko kanko woni mo manquinani hen hay goto kala no almudo Cheikh Tidiane foti waade en Alhaji Massaydou wi ko kanko tan wayno kanko tan waynoon ceerno Alhaji Massaydou noon wi ceerno Mamadou Saydou haaldi ɓe ɗemgal mum ɗum noon joɗade en ceerno men o ene haala tawa enen fof eɗen keeɗi ko enen fof eɗen keeɗi omo wiya kala denninɗomo hakkude makko e ɓesgu ceerno Alhaji Massaydou hakkude makko e ɓesgu ceerno Mouhamadou Saydou mana on o anda holno waddata e mum enen nande en ɗum e noppi men ko ma kesmin almudagal men jeyi l'islam ene tijjaniya men fof sabu ɗum ɗo ɗiɗo noppi nanɗi ɗum kanji e koye majji koma Allah faaboɗi ko haali ɗo kone wonde o añirama sabu ceerno Mouhamadou Saydou o wirama sabu mum mo rokkuno jungo sali o wonde ceerno Alhaji Massaydou haalana ɗum o wi rahmatullahi alayhi won jiyaɗo Allah goto yettuno ñaagude Allah waɗe jungo muɗum on welakani ummi nokku mum ari o tawi miɗo Madina ɗo omo waɗi hen golle makko woni anniya makko so totti kam gon jungo mana ko yomi halko min mboɗa andi ɗum kanko ne kay omo andi ɗum nde on faandimo goggol rugi on yehi haade ceerno Habibou ɗum wi garowo o so ari woto salmini wota jabday o wi kono tawde on ko julɗo o jaɓat jungo makko on nden hokkimo jungo ɗon jungo ngo ɓuusi ma jungo ngo jara yiyam ɓale jam yalti hen kono noon o wi o wooni on dokkuɗomo jungo o jaɓi kono noon dokkunomo ceerno wenno jungo sali o kono ceerno Amadou Alpha dokkuno jungo sali o omo andi o to woni hen ko mayde makko tan somi hen kono o jaɓi o henni hen Allah o wi o wondino
oɓe woodi noon mo ceerno rokki jungo o sali ceerno rokki jungo sali o woni on mana so hokkimo jungo jaɓata o woodi kala tawi so rokkimo jungo jaɓata sabu on sali ko jungo nelaɗo sabu on sali ɗon ko jungo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam yimɓe waadude ni o wi yimɓe waadiɓe ndewa mana sifa muɗumen tan ene kaala ko toɗɗi ɗumen e ko toɗɗaki yimɓe ndewa sifa mumen tan ne kaala ko toɗɗi ɗumen e ko toɗɗaki ɗumen haa ɓe mbatti wiide so neɗɗo ummima ɗo yeehi boyinnaji on ko jaltuɗe dental on ko jaltuɗe dental ngal ɗum ɗo so tawi ɓe jiyaɓe Allah jurum maɓɓe Allah heɓɓitoraki hen keddi so tawi Allah heɓɓitoraki hen jurum maɓɓe e leñol nelaɗo ngol e almuɓe tiñaniyankoɓe kentirfiɓe enen fof enen fof mi meeɗi nande ceerno men on haala o meeɗi nande ceerno men on haala omo haala ɗum to waali jantan omo haala ɗum to wiyete waali jantan hewɓe almuɓe ne tawani ne tawañande hen o wi mana to alamul arwah o wi to alamul arwah mana ko ruuhu goto ɓe gonno kamɓe ɓeɗo ɓe kalɗen kanko e ceerno Ahmad Baro e ceerno Ahmad Baro e ceerno Mahamadou Sall ruuhu goto to alamul arwah nde Allah muuyi addudeɓe ga ceerniɓe waɗiɓe jaatiji haɓe mbawa jaatiji tati haɓe mbawa naftude sagore nde yimɓe waaduɓe ni so yimɓe mbiɗe ceerniɗe ɗumen haalde ɗiɗo haalde ɗum kam wona ko tilfare woni ɗum ko tilfare koye ɗum noon enen fof eɗen tubana Allah e nelaɗo mum fodde ɗayre men nde ɗayɗe ne hadara nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e hadara nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ha woni mana ceerno men o dilliri wuddi ceerno o ɗum jilliri fitade mum joni noon en jetti Allah tawde mawɗo men o en jetti Allah tawde mawɗo men ceerno Mouhamadoul Mansour Allah addi ɗum joni kam hankkandi enen fof en jetti alhaali en enen fof alhaali men fof nana jiilaɗo ceerno Mouhamadoul Mansour Allahu akbar min tan toñanide toñan ɗi tan yimɓe kala ko nani hen yo gandu ko toñan wona haqiqa ceerno Mouhamadoul Mansour ceerno wi ɗum ɗo de haala nanɗa ɗo ka kono jamanu o way ni tan toñangeji ɗiɗi toñata men ndemana omo ceete almuɓe ceerno hon seeɗen waɗi ceerno makko an hoorema a wiyama aɗa rendina fof waɗa nawanam ɗum fof minen min nani e noppi amen he ɗum nde tawaɗoma haalana yimɓe mumen rentina yimɓe ɓe yo gartide haqqillaji muɗum almudaɗum acca haala mbaka noon mbasa heɗade kaalowo o noon ko kamɓe hoore mum mbawɗo wonde fof julɗo noon wiyatano yaafaki julɗo o wi o wiyata noon de kono noon kam ɗum ɗo no muusirimo ni ha o waɗi hen tindol wonde ɗum muusimo no fewi simo labbo nde fiya kulal e becce nde mana koye ɓernde heyani omo wayto yimɓe mbiyamo ala tinno tan ɗum ɗo ko bolle puuɗe wonno to wiɓe eyi hoko tinnotono ko woni ɗo mbi ko ɓernde hettiyani ɗum waɗino wawa tinnade kanko ne o wi meweɗemo hakkude makko ɓesgu seeɗɗeɗo o ceerno Seydou mana e faade e moɗon o wi ɗum ɗo muusimo ɗum kam ko woni fof min ceerno Alpha haaldini ceerno Mouhamadoul Mansour yettode waddani Allah o wi ɗum ɗon ko hay hunde ko duule tan e jogani ndiyam jogorani tagde añe tan o wi ko duule denduɗe e dow weeyo he tawi jogani ndiyam ko hendu tawata ɗum ɗon saraɗi nawaɗi ɓiccako ndiyam ala hen ɗiɗo konguɗi ko seytani jaaki e jagde e hoore mum holno waɗata tawde ɓe jiyaɗo Allah ina nguuri ina keddi kadi ina goni hunde wotere ina guurdi ina guurtina sunna e tijaniya ina guurtina ɓerɗe julɓe ina ndendina
o jaagde hoore makko o jaagdi noon e hoore makko eywa koɓe tato koɓe tato Allah nawi ɗiɗo ɓe Allah nawi ɗiɗo ɓe o sikki gooto keddiɗo o sikki gooto keddiɗo ko kam tan Allah tawaka ko kanum tan Allah tawaka ɓe keddiɓe ɓe tawaka keddiɓe ɓe tawaka o wi yo wat feere o wi yo wat feere o hutoro ɓiɓɓe adama o hutoro ɓiɓɓe adama e haaju makko o e haaju makko o anda noon ko sange jamdi woni ko heen sange jamdi woni ɗo jungo makko yettotako jungo makko yettotako ala abadan ala abadan jungo makko yettotako jungo makko yettotako toon ɗum ko bolle puyɗe tan oy ɗum ko bolle puyɗe tan kalannoɗo ɗum o fof kala meɗɗo haalde ɗum kala neɗɗo haalde ɗum ma meddarade wiyami fenanno ma meddarade wiyami fenanno Allah ne kadi holli ɗum Allah ne kadi hollini wonde o fenanno holli ɗum e o daka holli ɗum e o daka holli ɗum kadi oɗo saha holli ɗum e o saha gonaɗo ko yeeso ɓurine kay ko yeeso ɓurani kay maɓe jabto koye maɓɓe maɓe jabde koye maɓɓe nde wonno koye maɓɓe iwi wonno koye maɓɓe iwi wona to Allah ma rutto e koye maɓɓe ma rutto e koye maɓɓe eɗen ñaganiɓene kadi eɗen ñaganiɓene kay yaafuya koye saabu koɓe leñol nelaɗo Allah sibu koɓe leñol nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam koɓe wiɓe koɓe almuɓe cheikh koɓe wiɓe kadi koɓe almuɓe cheikh Ahmada Tidiane kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba mawni konngol mawni konngol fenade jaltugol e hunuko neɗɗo biyowo noon haalani so wona ko wona gonga ɗum waɗi ma o daroyo o wiya noon o wiya mi haalano gonga de yo Allah yaafumo noon eɗen ñaagi ceerno nde yaafotoɓe yaaforo en hen yaafo almuɓe cheikh Tidiane yaafo leñol ngol fof fodde ko ɓerde makko di sabu leñol ngol fof ko ɓerde makko nde dilliri ko weeli nden dillande ma dindin jaabi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam joroto nden dillande ma nde dindin jaabi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jaabe len joro so tawi ko goɗɗum dilliri kadi dillinde ko dilli ɗon ko ma dillin ɓerde julɗo fof ɗo wonno ɗum waɗi en ñaagimo yaafuya en ñaagimo yaafuya kono ko hay hunde Allahumma salli ala